ceerno Nuuru Bundalaji Mamadou Moussa Ly ngare ndawel walla peccel nange fade dara ñuuroɗen hanki ha hande eɗen gandi eɗen duttora jaalal manggal to banggue diini jaalal manggal ɗo kadi e wuuro men Daara Halayɓe kono o mo ganduɗa ko ceerno Nuuru Alhaji Mamadou Moussa ɗo e Daara Halayɓe ruttima e jomum guila hanki ha joni yimɓe nana gummo bang yo bang gam arde kadi ni ruttude duwa o ngal ɗo jaalal ngal ganduɗa en mbasi ɗum joni noon eɗen kuccidire ɓesgu khalifa omo ganduɗa ko duttiɗo e jomum hono ceerno Nuuru Alhaji Mamadou Moussa joni en jii omo ganduɗa ko ceerno Nuuru tokoro mum ceerno Nuuru duttiɗo e jomum ene wonde ɓiye komo ganduɗa ko ceerno Alpha ɗum noon joni ceerno Alpha beela gartanamin e hol o jiyaɗo Allah jaalal manggal kerangal duttigal e jomum holi kanko. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bi tagal yettude Allah e julde annabi e jabde golle Allah. Bi alhamdulillahi rabbil alamin. Jiyaɗo Allah jaaɗo ko l'islam fof yarama. Ko l'islam fof yarama. Eɗen mbiya yo Allah lomto en, yo Allah yurmo en yaafoma bi jahi nabi Mustafa. Ceerno onon ko ceerno men enen fof ko jinnaɗo men kono ko ceerno men kadi ko Allah waɗimo kanko woni khalifa Alhaji Mamadou Moussa Ly taw ko jaltuɗo mum e zati woni battidiɗo kanko woni khalifa mum kadi komo Alhaji Mamadou Moussa Ly joƴƴinno guila e gurdam muɗum komo Seydi El Hadji Mamadou Moussa Ly joƴƴinno guila e gurdam mum o wi ceerno Hamidou Alhaji Moussa Ly ko an woni khalifa o wi kono ceerno Nuuru yo wondema ceerno Nuuru no wattana emin keɗotono jinnaɗo men goto wiye ceerno Tidiane Alhaji Mamadou Moussa Ly o wi kala balletenoɗo ko an wallete ngol konngol ko konngol makko mbiyanno noon ceerno Alhaji Mamadou Moussa Ly nde tawno ceerno Alhaji Mamadou Moussa Ly ami jeyamum gueɗe ɗiɗi haɗe keeɓi tati ceerno Alhaji Moussa Ly ko janguinowo ceerno Alhaji Moussa Ly ko dewnowo Allah ceerno Alhaji Moussa Ly ko birdinowo kala ko ɓuuri yidde e hoore makko caggal yiddemo Allah e nelaɗo Allah ɓuranimo e yidde fof ko Cheikh Oumar Alhaji mo ceerno Hamidou Alhaji Moussa Ly kala ko yiɗi e golle Allah kala ko ɓuri yidde e aduna makko omo yiɗi Cheikh Oumar omo yiɗi ceerno Hamidou Alhaji Moussa Ly omo yiɗi Cheikh Oumar omo yiɗi ceerno Hamidou Alhaji Moussa Ly kadi ko jottornoɗo oɗo ñalawma ko jottornoɗo oɗo ñalawma ceerno Alhaji Moussa Ly ɓarni ɗum Qur'an ko ceerno Hamidou Alhaji Mamadou Moussa Ly jangguini ɗum alluwal mum noon ha enene reena ko ceerno Tidiane Alhaji Mamadou Moussa Ly ɓarnimo Qur'an ko ceerno Hamidou Alhaji Mamadou Moussa Ly on timmininimo fof kadi ko bammakko artirimo ceerno e gartirimo yo ceerno Tidiane ceerno Hamidou timminamo guila o wonde ceerno Hamidou ɗannaki guila o wonde ceerno Hamidou ko ɗo tan e Daara Halayɓe Dakar rendez-vous makko ɗo e Daara Halayɓe kanko ceerno Hamidou tan jadanno Allah waɗi hajani mum koye juuɗe men kadi ko gonɗen ɗo ko fof koye makko gonduɗen Allah waɗi hajani mum noon ko enen l'islam o fof jaara emin mbiya ko l'islam o fof yaara amin duwono julɓe fof amin duwono julɓe fof yo Allah lomto lomtina kono ngal ɗo jangal ko enen fof jaara ɗum yo Allah lomto lomtina yo Allah lomto lomtina bisimilla min jarama no fewi emin jiiɗi cikanda amin seeɗa e jikkuji makko e jikkuji makko ɗi joguiɗi aɗi keewi kadi kanƴi fof koɗi moƴƴi amin komin ɓuuri hen wawde haalde tan ko ha hakkillaji yimɓe pota hen ceerno Nuuru ko moƴƴo ceerno Nuuru ko labɗo reedu ceerno Nuuru ko jankiniɗo ɗeɗo gueɗe mbeɗa andi ɗum ceerno Nuuru yiiɗa haalis e poos mum billahi alladi la ilaha illa ko jiɗɗa fof gadda ma wiya min yaltin sakko wallahi alazim kala ko tottuɗamo e haalis mbaɗɗa e poos makko wiyatam ko yaltu sakko mbeɗa andi kam ko labɗo reedu mbeɗa andi omo yiiɗi hoore makko omo yiiɗi bandike omo yiiɗi l'islam fof omo yiiɗi bandike omo yiiɗi l'islam fof kadi ceerno Nuuru ko ganduɗo ceerno ko ganduɗo aduna ko ganduɗo diwan o kadi ko ganduɗo hoore makko ko ganduɗo tarih ala ɗo janggani noon ceerno janggui gollere ceerno janggui kaskas kala ɗo wuuro ngo woni lebbi tati so ari so jangtanma wuuro ngo jikkira ko gonɗo duuɓi 4 walla duuɓi 10 janggui hayre kono ceerno ko moƴƴo noon ceerno ko moƴƴo kadi ko waliyu Allah labɗo min jii biyomo ko waliyu Allah ndentude oɗo guila on perguitade muɗum min de mi wiyata goɗɗo wallahi lazim min woni gardotoɗomo o meeɗi noddudemi ha notimi o wi kam mi natti wonde Nuuru mo gonnoyma min laaɓanma reedu rento woni tan o wi mi anda noon ko ɗum firti
ko kanko mi natti wonde nuuru mo gonno mi laaɓanma reedu kono mi annda holko woni ko heddi ko ɗum hankam gandu hen mbeɗa andi kam ceerno ko laaɓɗo reedu ko jiɗɗo hoore makko kadi ceerno ko gando ceerno ko ɓaarɗo qur'an ko tafsirɗo ceerno ko gando ko laaɓɗo reedu ko jiɗɗo hoore muɗum ɗum tan mbeɗa andi ɗeɗo gueɗe kam mbeɗa andi ɗum e makko kadi ko tijjani o maayi komo wonde dewal makko Allah wallahi alazim nde min juuli salat o jooɗi o hebliti o jooɗi o maayi komo wonde dewal makko Allah ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o wi alhamdulillah o moosa wiyami alhamdulillah o wi alhamdulillah o rewi laaɓi ɗiɗi tarɓol ngol o natti wiide alhamdulillah mbima alajo gasi ɗo min kaddi hen ko alhamdulillah tan wattidi alhamdulillah tan hawyi ɗo mbayiru momi nande eyyi tan gasi ko gasanno gasi kono koye junggam komo taƴi kono taƴiri ko alhamdulillah on wiya alhamdulillah ɗum tan no wimi mi anda nomar ko taƴanno ko nde alhamdulillah cikkan ho woni ko yettude Allah nde wonno Allah ko jetteteɗo ɗum tan cikkanno ndeken alhamdulillah mo yettanno Allah ko nema mo Allah rokkimo aduna alhamdulillah mo yettanno ko duuɓi ɗi Allah wurnimo ɗi alhamdulillah mo wattidiri yettidal komo ruttito e joom makko ko ni woni foti ɗiɗi tati o yetti Allah min nen e nder wadde sarha mbaɗimi ko alhamdulillah oyo mo yettoyo nde taƴi nde mbimo ɗum ɗo ko yettirde Allah ko nde jibi nde gurnoɗa kam ha jettimi duuɓi ɗi jettimi ɗi alhamdulillah mo keddiɗo ko dokkuɗa kam e nema aduna alhamdulillah keddiɗo ko nema meɗen ruttito e ma ɗiɗo alhamdulillah tati o waɗi yo Allah yoɓ on moƴƴere ɗi woni ko woni jarama onon yo Allah yoɓ on moƴƴere andinde yimɓeɓe koye mumen onon yo Allah teddin on andinde yimɓeɓe koye mum onon no Pulaar o yo Allah yaari ɗum yeeso Findi TV yo Allah yaari ɗum yeeso yimɓeɓe fof ne ketto ɗum ɗo koye hunde moƴƴere jeeya ɗum ɗo koye hunde moƴƴere jeeya koye mawnude ɗemgal mum jeeya koye l'islam kala mo moƴƴano kam ma moƴƴu sa nani moƴƴo tan ma moƴƴu sa wiyama kaari ko moƴƴo tan ma moƴƴu nder hen ande ma jaɓɓude jikkuji mum ɗimata ma moƴƴere hen yo Allah yoɓɓe moƴƴere bi jahi nabi Mustafa on jarama en e ceerno Mountaga kono almudo yoni en e alhaji Mamadou Moussa Ly mo Daara Halayɓe kono kadi ni ceerno Nourou Sall o wi so tawi a dañi galle alhaji Mamadou Moussa a ronkani sa are mabɓe aɗa wodi almudo tinna woto ƴeew jawdi mabɓe ɗoɓe guitti moɓe tottuma ƴeew wonde almudo ƴeewa ko daña e mabɓe khalifa tedduɗo guranɗo diini islam ha maayi taw kadi ne koye diini islam o woni kono kadi ne eɗen kuccidire tokoro makko ko ɓe ceerno Nourou Tidjani alhaji Mamadou Moussa ɗum noon joni eɗen gandi tigi rigui ma dañ ko jubbani en ko fewte tokoro makko tigi rutti e jomum kono noletake e asman ko ɓuuri cuurki sayi cuurki ko janggo sakki less ceerno Nourou Tidjani alhaji Mamadou Moussa ina wayno ko tokoro ma rutti e jomum annen beela aɗa wawi an sifanade e holi tokoro ma o ko ganduɗa e makko jikkuji makko eno wonirno hayso seeɗo auzubillahi min ashaitan irrajim allazi idha asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun to wi musiba heeɓi on yo mbi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun musiba noon haaɗi kay mayde onno mayde ko kewore e yimɓe saaha foof so kewi yimɓe kalmo kewnomo kadi wonta kewtude e mum mayde kewi ɗo hanki kewi kay mawɗo men moƴƴo men guranɗo men wurnani en nafi en nafti en ko naftorɗen ɗum on woni ceerno Nourou Seydi ibnu alhaji Mouhamadou Moussa ceerno Nourou o wona ɓi alhaji Mamadou Moussa tan sempa wonde min komi ƴiƴam alhaji Mamadou Moussa ceerno Nourou ko alhaji Mamadou Moussa e haal ko ceerno Nourou alhaji Mamadou Moussa e makan ceerno Nourou ko alhaji Mamadou Moussa e nder sirru ceerno Nourou ko alhaji Mamadou Moussa e nder jahru ceerno Nourou ko alhaji Mamadou Moussa e nder fi'ilu fof ko ceerno Nourou ko e nder alhaji Mamadou Moussa neɗɗo ne wawi wonde min komi ƴiƴam alhaji Mamadou Moussa so askinama joftinda e alhaji Mamadou Moussa kono ko ceerno Nourou ko alhaji Mamadou Moussa kala ala haal gonka ɓuuri timmude wi ko min ko ni mbami arɓe mbiyata alhaal ablagu min almaqal ceerno Nourou ko golluɗo ɗum ko moƴƴinɗo ɗum ko fewni ɗum kadi ko ceerno Nourou ko khalifa alhaji Mamadou Moussa guila ɓesgu alhaji Mamadou Moussa fof no wuuri ɗum kadi ganda ɗum ko khalifa alhaji Mamadou Moussa guila ɓesgu alhaji Mamadou Moussa fof no wuuri ceerno Tidiane mbaɗa hay galleji mum hay hunde so wona ceerno Nourou ara kala ko alhaji Mamadou Moussa en jogna ko ma ceerno Nourou ara ardo firti ko tampanɗo mawniraɓe makko ɓe ko tampanɗo diwan o ko tampanɗo wuuro ngo ceerno Nourou ɓurɗo jasde e wuuro ngo omo waɗi ɗum sehil omo waɗi ɗum jaadiɗo Allah wi neɗɗo wawa dañde galle Allah to wona o yankino ceerno ko jankiniɗo
yawma la yanfa'u malum wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim ceerno jogi ɓernde hisde yimɓe fof ne gandi ceerno ko labɗo ɓernde kadi min wiyata waliyu Allah ɓi ceerno so laaɓani ɓe so mawni kino o ala gadal to Allah so wino fen Allah ko Allah nattata wonde Allah sala mawni kini mbima ala gadal to Allah bindi ko bindi wona Allah bindi jangindoma ko holi Allah hono gandirɗa Allah ceerno Nour noon ko gueɗal mum ko gueɗal Allah yimɓe fof yo gandu bindi wona Allah bindi gandinta neɗɗo bindi gandinta ko neɗɗo ko Allah kono bindi wona Allah ceerno mum ceerno Nour ko mum koko Allah en beltima e golle Allah no Allah hokki en ceerno Nour en beltima e golle Allah nde Allah hokki en naftorɗen ceerno Nour on wawno arde o wona ceerno Nour mbasa naftorade mo Allah hokki en o wuuri gurdam moƴƴam o wurni en gurdam moƴƴam Allah hokki en o jangini en Allah hokki en o walli en Allah hokki en o fammini en enen noon heddi ko gollude sharia jangirte ko ha golle qur'ana jangirte ko ha golle diine jangirte ko ha golle en jetti Allah noon ko dañƴi en ko en jetti Allah en jettinima Allah konkone yo Allah hokkumo yettude Allah to fayito arande maayi so ɓernde mum ɓuuɓini yetta Allah maayi ɗo ko alhamdulillahi allazi azhaba anna alhasna inna rabbana la ghafurun shakur allazi hallana awji ko ɗiɗi hallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughubun maayi ɗo so ɓernde mum ɓuuɓi naati aljanna ha weltima wiya komi yetti Allah Allah de itti ka sunu am aɗa andi lahara ala sunu to ka gollude hono golle ceerno Nour ɗe Allah addi kam e galle ñiɓal kadi ala tampere ala caɗeɗe ceerno Nour ko muñƴo lahara tan ko musmani sago muña ka beltiɗo konko noon yo Allah hokkumo yettude yetto Allah ceerno Nour ko muñƴuɗo yimɓe fof ceerno Nour saare makko aɗa ñirɓini konko ma yi suni ha ko gonduɗa ha ko toholɗa haw waɗa feere haw ittema e mette ma ɗe ceerno Nour sa toñima konko yafunotoma o waya sa toñima konko yafunotoma o waya min ñagotom ko Allah yo Allah hokku ɓesgu Alhaji Mamadou Moussa fof no didori wade hono ceerno Nour ni wade hono ceerno Nour ni wonko weeɓani ɓesgu Alhaji Mamadou Moussa ɓe o jibini zati ɓe wade hono mabɓe ni wonno weeɓani hande noon ɓingago gasi heddi ko tanirago Allah no wawi tanira Alhaji Mamadou Moussa ɓe ganda gueɗe Alhaji Mamadou Moussa ko kangal woni ko yankinade e moƴƴinde warde hoore mum e yimɓe mbaɗa yimɓe fof ka mayiɗo an tan Alhaji Mamadou Moussa o yimɓe jaɓɓe ma sa waɗi ka guuruɗo fiɓa ka jasɗo e nder mabɓe ɗum kongolam min kongolam ngol ko hooram fuɗɗori ibtidayi iyo ko min fuɗɗori intaha e fof fati toon ceerno ko moƴƴo ko moƴƴinɗo yo Allah hokku en moƴƴude e moƴƴinde allahumma salli ala nabil karim Nour paɗen joni koye ceerno Sharif mo ceerno Tidiani Sharif Tidiani kadi ko fewtude alhaali khalifa men duttiɗo e joomum hono ceerno Nour Alhaji Mamadou Moussa holko mbawɗa en sifanade e makko tigui rigui alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah en jabri Allah nde ɗo ɗuggitande ɗuggitinde e nder men kono kadi jaɓete Allah golle Allah ko ɗen goni joɗɗe ko Allah golliri hono noon nde tawno Allah wi ko halaqal mawta wala hayata min tagui mayde nde puɗɗum tagde gurdam ɗum waɗi kala julɗo kala neɗɗo omo tagui omo ɗamini mayde sababude ko mayde adi tagede gurdam wadde noon ko Allah addanno en mo naftoriɗenmo konko ceerno Nour oɗo jaaɗo Allah addani men mo en naftorimomo en gurde makko gurdi ko moƴƴo ko mawɗo moƴƴo ko mawɗo naftuɗo l'islam ko mawɗo naftuɗo hoddiɓe kala wuro wongo ɗo so dañi caɗele to banggue leyɗele ɗe ceerno Nour Alhaji Mouhamadou Moussa kañum jibtata wuro ngo ha wuro ngo fof renda ɓe gona jokkuɓe enɗam ɓe gona nanodirɓe ɗum fof ko taw ko ɗo e darato e nder hoɗorde galle ceerno Nour ɗo leyɗele ɗe so jiiɓodiri kala ko jiiɓodiri ɗo ko ceerno Nour jibtata kala caɗele baɗɗe ɗo e diwan o ko kalami ɗo ko diwan o fof ni andi ɗum kala caɗele baɗɗe ɗo e diwan o ko ceerno Nour Alhaji Mamadou Moussa jibtata ɓe on noon gurdam mum ne waɗi nafoore on so ɗuggitima e yimɓe fof dillat yimɓe fof tinat ɗum konko wonno kodda seydi Alhaji Mamadou Moussa battindinoɗo ɗoyere mo Allah hedduno ɗoyere konko goto heddino Allah nowimo en jabri ɗum Allah en duwimo yo Allah moƴƴanmo yo Allah watton foftorde makko yo Allah wattumo e salihina en woto yeeso makko finnirmo woto caggal makko finniren kono noon en ustorama noon
en ustorama ko welani ustorede gandu naftowo l'islam jokkowo enɗam naftowo banggueji foti kadi ko ɓuuri hawnade e ceernol Alaji Mamadou Moussa ko laaɓɗo reedu ko jabanaɗo duwaw neɗɗo ne jabane duwaw taw wona beɓɗo duwaw kono ceerno no jettorɗa e mum foof gadduɗa haaju ko noon o wiyatmami defonimama mi duwanimama kadi so duwima Allah waɗan ene jogui gueɗe kawniɗe ɗe min pawi hen guite amen ɗe wadde yimɓe foof arɓe ɗo yete ɗum minen emin ceedi ɗum emin tawtora ɗum waɗi e jeese amen taw ko gueɗe kawniɗe jogoɗa sohla e kulhuli mawɗi dogana ɗo yete jettoɗa no jettorɗa ni tan o wima ɗum ko bolle puyɗe fuuyi ya no jiɗɗani ko noon wayata gasi noon tan ndumtitortoɗa jaaha no jiɗɗani ko noon Allah waɗata ɗum waɗata noon ko jabine duwa min kawri e mawɓe amen ɓe wurdunoɗo ɓe kala nde nder silke waɗi wiyete ko ceernoɗo Alaji Mamadou Moussa yo duwo hay goto e ɓesgu Alaji Mamadou Moussa hay goto meeɗa duwade silki so wona taw ala ɗo somo woni ɗon ko konko duwoto holko waɗi ɗum ɓe mbi ko konko e nder ɓesgu Alaji Mamadou Moussa koye ɓurɓe jabanede duwawo jeeya ɗum noon en belama golle Allah addunomo o waɗi mission makko o wurde yimɓe gurdam moƴƴam aduna o fof ne andimo leyɗele ɗe fof ne gandimo Sénégal fof ne andimo anduɓe fof ne gandimo aduna o fof ne anduma dal ko ɓuri raɓɓide ko e raɓɓiɗinade tan ceernuɗo ko naftuɗo l'islam lillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma ghfir lahu warhamhu eɗen duwo ɗo jomira subhanahu wa ta'ala oɗo ceerno men khalifa men nde Allah yurmotomo yaafomo omo ganduɗa gurdam mum fof ko l'islam gurdam mum fof ko wallude julɓe gurdam mum fof ko fawde felo mum e sunna annabi sallllahu alayhi wa sallam e fasnade ko jinnaɗo mum e seeramɓe mum mbaɗanno kala gollal ngal Cheikh Oumar ɗowanno kala gollal ngal Alaji Moussa ɗowanno alhamdulillahi rabbil alamin ko mawniraɓe makko goppirimo ko ɗum woni ko ɗowi ho rutte jomiko alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Nour kala men kalɗo artata komo laaɓi reedu moƴƴi ɓernde nde tawno l'islam sohli ko ɓernde moƴƴere jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o sohle neɗɗo ko ɓernde moƴƴere annabi sallllahu alayhi wa sallam o sohle neɗɗo ko ɓernde moƴƴere nde tawno ko annabi sallah sallam wi husere wotere nane neɗɗo sande moƴƴi an fo a moƴƴi sane boni an fo a boni ɗum noon ko qalbu haaldete woni ɓernde kanko ceerno Mouhamadou Nourou omo jogui ɓernde moƴƴere omo jogui ɓernde lamde omo jogui istijab jabanede duwawu ko ceerno Saydou Niang wi wadde makko ko aduna o pop ene famɗimo o waddani noon nde wonno ko moƴƴo ko lomto ko jinnaɗo ko pasniɗo Alaji Moussa Alaji Moussa noon ko woppi ko ɗum tan woni ko yooɗimo sifa goto jimmi haalde sifa goto mo jimmi haalde o ko sifa makko mo haalanno heeɓo ene ceedi saɗa jotodiri e ceerno Nour Alaji Moussa sa ari makko wiyatama ko babou har won joftoro omo sifiri hadara makko fof e ɓesgu makko fof kala mo haaldi o wi hara gonen yoftotoɓe genon muñoɓe ɗum noon nde wonno jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wino ko inna allaha ma as-sabirin Allah wondi koye muñɓe o wi ko muñan ɗum noon ko fasnademo Alaji Moussa o wi Alaji Moussa mbawka mum e ceernagal mum e moƴƴere mum fof wonno ko muñowo e jaafotoɗo ɗum noon omo wasirno yimɓeɓe yo won muñoɓe omo wasirno yimɓeɓe yo won yaafotoɓe ɗum noon wadde ha joni sen kutirima kongi mawɓeɓe en ganata en jakata ɗum noon wadde gannen o wonno ko wasiyade men yen gon muñoɓe yen gon yaafotoɓe ko Alaji Moussa kono inchallahu taala bonata alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah yoɓ ceerno Nour Alaji Moussa allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam duuɓi nogas e ɗiɗi min e ceerno Nour Bounal Hadji Mouhamadou Moussa kala ɗo darinomi darima ɗon kala ɗo yanomi yeehi ɗon guilay gurdam ceerno Hamidou Nourou ha heeɓi ceerno Alpha Hasmi yoɗo kala ɗo ceerno Nourou arno mi yiyama ɗon kala ɗo ceerno Nourou walno mi waali ɗon wonko gandumi o jiyaɗo Allah ko heewi billahi allazi la ilaha illa huwa wona cakan mo foti yankinare e nder aduna mi yiyani fodde martaba mo Allah rokkimo o fodde gandal ngal Allah rokkima ngal fodde wilaya mo Allah rokkimo o
e fodde ɓingu moƴƴago ngu Allah rokkimo ngu pop o tellini ha laaɓi o yaade yimɓe o ko neɗɗo caɗɗo neɗɗo pop sikata ceeru nuuru ko an tan o yiɗi neɗɗo pop sikata ceeru nuuru ko an tan woni sehil makko neɗɗo fof sikata ceeru nuuru ko an tan o sirrodirta neɗɗo pop sa are ceeru nuuru feere fof nde o waɗi ma waɗ ha jaldon ma o waɗ ha o toñangueji hakkude moon ha mbawa weltorade mo noon Allah sifrimo ceeru nuuru ko moƴƴo ko karesira o waɗi ni kam ko heewi ko ganduɗa o Alpha Hasimi no tawa defare aduna e lahara Alpha jagge junggam addimi ɗo wiyete machallah jagali nder jeeri Alpha jagge junggam wi kam ar jiimi ala ko jimmi so wona defare Alpha foɗimi addimi ha yeeso ceeru nuuru omo lelino o wi babo Saydou Niang wima yiɗi ko defare o wi get o jooɗi o wi sakko juuɗe ma o wi billahi allazi la ilaha illa huwa hay sinno jimɗa koye ladde ma jinneji juuri o wi mi defimama aduna ila akhara ma waɗ hirande ma waɗ galle ma almum fof gandu kadi an aɗa ɓuuri wallahi kadi mi waɗi hirande mi waɗi galle kadi hay sinno koye ladde jimmi hay so welani a juurat defare nde ko Allah waɗiri noon ceerno Nuuru Bun Alhaji Mamadou Moussa Ly ngare ndawel walla peccel nange fada dara ñuuroɗen ceerno Nuuru Bun Alhaji Mamadou Moussa mo dokke famɗani kala jaaɗo ha dara jooɗe yeeso maɗa ene fi haajuji mum humtane jaabe ko leelani ko ceerno jaɓana to juuɗe ene gandi omo jaabana ko lomto timminɗo nder e boolo man kaani ko hoore ko daande ɗemgal Alhaji Mouhamadou Moussa omo seetananidi jokkude enne mo see